Bismillahi rahmani rahim. Musidɗo an enɗan e diina, jenti Allahu Lanɗo Bawɗo on hino andintina en huunde nde haanuɗen anditude. O noddiri en innde ɓurnde moƴƴude e innde yimɓe ɓen, "Ya ayyuhalladhina amanu." Onon yo jiyaaɓe Allah gomɗinɓe. O inni, rente e Allah subhanahu wa ta'ala, ittaqullah, rente e Allah, hule Allah. "Wal tanzur nafsum ma qaddamat li ghad." Yo wonki kala ndaran hoore mum ko honɗum ki ardini e golle moƴƴe fii ñande janngo. Hannde ko yo en gollu, njoddi ndi wona hannde. Janngo ko yo en yoɓoye, golle ɗe wona janngo. "Wal tanzur nafsum ma qaddamat li ghad." Yo wonki ki ndaaru ko honɗum ki ardini e golle moƴƴe fii ñande janngo on. Rente e Allah subhanahu wa ta'ala. Ardinen golle moƴƴe fewndo ɗo. Ko saa'i muɗum on ni, lewru suumoye. Golle moƴƴe ɗen hino sowe. Seytaneeje ɗen hino jolka. Aljanna on hino uddita. Giiteli ɗin hino ferma. Haɗi ardina golle moƴƴe. Wakkilo hoora ñalla ngal no haaniri. Wala juulude jemma, itta sadaka, yurmeɗa miskinɓe ɓen, tambitoɗa julɓe, waɗa golleji moƴƴi ka nde lewru suumoye ɗo, atti laawaade. Mo waɗali hannde, o ninsay ko hanno o waɗa. O innoya ñande janngo, "Ya laytani qaddamtu li hayati." Haananino lan ka mi ardina golle moƴƴe, fii ɗan ngurdan ñande janngo, ngurdan laakara ɗan. Awa wakkilo tinnoɗa, ardina, atti laawaade. Ko laawoto ɗum, suumaya on ko woɗɗi ɗum, tataɓal ngal feƴƴi. Wa sadaqa Allahu, Allah on nunɗi, o haali goongal ka o haaluno ɗon, o inni suumoye ko ayyaman ma'dudat, ko balɗe fanɗuɗe. Tataɓal ngal feƴƴi, lutti seeɗa ni. Wakkilo ɗen, ardinan golle moƴƴe, atti laawaade. Yo Allah subhanahu wa ta'ala newnan en, o jaɓana en. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.